Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Ara yi mo sibe jibbe mi salmini on salminango l'islam. Dan dik si do ngi jam min mi do jam alhamdulillah. Tur ke Allah yallo da ngi jam Allahumma amin. Ara yi ko andi ngol jama on alhamdulillah rabbil alamin. Lekki kin Allah subhanahu wa ta'ala ba go kan ko woni nyawndo himo wadande en sabu lekki kin wonana en sabu. De ngandi nyawlo nyawndo wo on ko Allah. Dun annabi ibrahim alayhi salatu wassalam o yewtuno en ka qur'an o wi'i wonandema si o nawni ko alla nyawndata mo wa idha marittu fa huwa yashfini min deysi mi nawni ko alla woni ko nyawndata mi ko faanda don mi immoto mi wada sabu on mi dabba lekki kin kono wona e lekki kin mi dolnorta ko mi dolnorta nyawndo wo on ko alla subhanahu wa ta'ala هو ليس ابن تيمية رحمه الله رحمة واسعة أوي التوكل فوقل الله هو وندم هو حسن الاعتماد على الله والأخذ بالأسباب وقو كلبينغل هولو الله سبحانه وتعالى ودن سبوجدي هذا مسبب جل بميلو لابنا أريدو كلا يدودو لابنا يدريدو ino wodi sababuji wadaydi neddo du'a mum jabataake yalla dandu e no wodi sababuji di goddo wadata din sababuji don wona sabu alla ronka jabinde du'a makko premier sabu on ko neddo tawa de himo toro alla o labbinanali alla torande den ko inete kon al ikhlas nde hida toro alla ko ya labbinan alla toro da mu kanko tum kon dum woni toragol alla ha ga sa ya karama ko batini an a holaki alla toragol alla a toroto mu kanko alla kanko holoro da mu kanko tum wada ka wonkil ma kanko alla ko kanko tum wawma ittande ande nde jogidande kanko tum wawma ittande probleme mu jogida kanko alla nde himo ittane problem eske ko kanko alla jippoto ka arsi makko ara ittana ma problem o oye ko sabuji mojjudi o okkayma e fereji e hakkille fiyo jama on famu kono musibbe an julbe goddo sa wi an hida torade alla kono a yahay karama ko batini hida torade alla kono a yahay ka piyobe ceede hida torade alla kono a holaki wonda e torade on o jabina e du'a ma on angon se adu ike don ha amayi ayi ata ko torida ko adu yimbe boy hande no torade alla inna mine bi torade kono mi yali ko e ma woni defo on ko e ma woni sabu alla dali inna allaha pelletno alla la yukhliful mi'at alla foda tafirta ko honno alla wirta wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين إن أن أترك هاجون كتري داكم أيالي إلا أنك ما وني ونا إلا كسوا هيدا تراد كنا جل ندير إلا إكون دا ترادكم أيها النار أيها كرامك باتني الله تتناسي دون دو فب سوادي أترى تدون هافور دا فوس أيتها ألا نويد إن دهيدا ترو مهارا هيدا هوليمو kara hida felliti ko torida kon kanko Allah subhanahu wa ta'ala o jonnete o do du'a makko on Allah jabine premier don ko al ikhlas lillah subhanahu wa ta'ala labbinana Allah ko onda mo torade ko ikhlas sabu toragol Allah ko dewal wono julugol woniri dewal non toragol Allah ko dewal ko wadi sinela do make hadisi selludo addu'a huwa al ibada toragol Allah ko dum woni dewal timmungal de fontata juude ma torodo mo ayiade ko paske hida foti holade o mo wonda e torade ko o sami ko o basir ko o qarib ko o mujib himo battima himo gentima himo renuma ko o jabino kadi ko torida ko o do si o torori ni Allah subhanahu wa ta'ala jabine deuxième sarti on tawande da toro berne man no fiwti Allah na hida torade ida jogi jiwun kun yewtirata ka Facebook ida hawji gaynugol toragongol ma hida torade kono no wodi suka mo falada yewtidude ida hawji
yaltugol e toragol ngol fi yahu connectoda mahida hawji yawgol ka TikTok harada torade berne mande no nokkeli didi dum do du'a sifa dido fusi hay nokku yata mane do wondo e nyamude ko harmi yeyo wo dorogo ma yeyo wo bere ma wondo e nyamude riba ma wondo e yeyude hore mu yani yeyugol hore mu wona yawgol darotun ka lawi ben don de ngandi ben don ko fere jokkugol worbe har ko ben worbe jonnay ma ko nyaama ko ben yobanay ma joddi suudu ko ben jonnay ma ko bornuda paske goddo kadi si tawi ko nyaamata kon dagaaki ko bornoto kon no hebori non no harmi o do du'a makko Allah subhanahu wa ta'ala jabata inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba neddo si tawi woni mbudi ko wonda ay sodude chonchi kon ko kopenjo ma wonma e sodande de ngandi kala gorko hande jonnudo ma mbudo na on nene goto na on baba goto na jajama ko buri heewde ko haren wodi ko be sabbiema minatafu jonnon sitay ko on kopenjo ma sodana ma chonchi ko wonma e nyamminde ya ha do nginugol Allah Allah haray on duwa don hayno kuyata sabu Allah ko labudo imu yidi ko labi inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbal illa tayyiba sidene do ko bere o woni e gollirde mbudi bere andi ko do wonda e nyamude nelado no make hadis bandu nyamuru ko harmi ko yite jahannama do handi si on tigi tobali ma neddo wondo e gollirde riba o do himo andi deja kanko e Allah hibe habita kanko e Allah hibe habi hanyande o tubi o yalti e riba ma wondo yede doro goddo hida leede porto do ya yahu dabba golle ko ya jodo wiwol an ko miliardji falada e der dubi seeda an ko l'argent facile falada risque ta vie ande be portobe si be nangi do negro jono yeya ko hada ko goobe pikama be fetina ma hara nafitortake wono wonda e fetinirde yimbe mabbe benno kala kadi gollirowo chondi o do ko dum o woni sodde chonchi ko borno ko dum o woni e nyaamude du'a makko ay nokku yata are musibbe julbe ko yo en watta nyila ko hombo Allah jaabinanta du'a ko wondo e nyaamude lakkere mum wondo e nyaamude lakkere mum wondo yaade golla ma wondo e yeeyude tawno kadi yeegol ngol na jamfagol ara ko yeegol no laabiri heba arkise on no laabiri o do so o tori kara kadi mo holi ko tori ko Allah jaabinay o do Allah subhanahu wa ta'ala jaabinanay ko dum wadi mawbe men fuuta du'aaji mabbe fof ko jaaboto sabu on dum ko be nyaamata kon ko lakkere mabbe boni e nafaade lakkere mabbe ko senagol ka ngesa senagol ka ngesa remoya ndiyan dan saaja moddinana be remuruuji mabbe din be gollaton be sento ka suudu be nafo lakkere mabbe ara nasifa hande wombe e nabanede mbudi chondi be tefa be landota ko ay wontu mbudi ngi be haja ka dum so dane otowil inne ko bibbe karino leede hara ko ko harmi tu wonda e nyamude bimbe kiki jama on tefa nanu fu odi wobe be tawata wallahi biddo mabbe addani be mbudu be tefa be lando ko honno o mbudu hebori no wodi mawbe men buube tawata si be seni ke dennabo be jabata nafaade be jabata nafaade few hay si ko honnde be jabata be jabata be jabata nafaade do wandi ko fi honno wata taw hara jawdindin no hebori no harmi ko fi honno ko wata taw jawdindi no hebori non no harmi joni non wata be nadu garedu mabbe ko harmi be nahi be hori subhanallah hare musibbe an julbe Allah dey o fodata o firta Allah dey o fodi en si en tori ke motum o jabinanay en kono non deda toro Allah ko ya felli tu holoda ko tori da ko Allah Allah jabinay o du'a do Allah subhanahu wa ta'ala jabinay tawaka da nyamude ko dagi lakkere ma wonda nyamude na detournugol jawdi goddo wulnina miskino fonta juure ma wiigol don Allahu akbar Allahu koran Allahu kor tawakari ndal atoro Allah da fewtini berne ma den e Allah na wonugol hida torade Allah hakkile ma den no ka Facebook
ma hakkille maaɗen no ka TikTok, ma hakkille maaɗen no e ene ɗum jaaboto ka ɗum jaabotaako. So a torori noon duuɓi annabi Nuhu hay huunde Allah subhanahu wa taala jonnatamo, sabu Allah wi'ey an o jeyaɗo an min a hoolaaki lam. Ko hombo yaltini annabi Yunusa ka nder reedu linngi, enen ko portoɓen immina ari opéri linngil ngil ɓe yalti o ooy. Ko du'a gooto mo ɓe duumino e wi'ugol laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin. Allah subhanahu wa taala yamiri linngil ngil yo ngil tuttumo ka kene, na opération nde portojo hay gooto araal ɗon waɗi opération, na amérique nela, na riche, na europe, na espagne. Are ko yon toro Allah tawa ɗen felliti Allah jaabinanayi en ko ɗum Allah yiɗi mo siɓɓe mi laaɓanayi on reedu, sabu probléme ji men ɗin no ɗuuɗi, anndeji men ɗin no ɗuuɗi. Alaa wawɗo en ittande ɗi anndeji ɗi wonduɗen si wona Allah subhanahu wa taala, mo tawata imo jenti coloykoy ko siikata ko, mo reeni mummunteeji ɗin kumbeeno woniri ka woni ɗon. Toro ɗen Allah mo siɓɓe arakande ɗen toro mo hiɗen hooli. Mbiɗo tori Allah subahanahu wa taala yo Allah ittan gooto kala e min ande mo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.